نعم. الذي وأرسلنا من نبي إلى مدين فيود وربيتين. نعم. من نبي فيود تون أخاهم بندي بشعيبا أو غركو. نعم. قال شعيب بيا قوم يمبئم. وبدوا الله غوتي ديني الله ما لكم ألنا من إله ndewee غيره ونا كنكو. ولا تنقصوا المكيال فتنقصتي بترد والميزان فتنقصتي بيسرد إني من أراكم ميئون بخير أدنغني إنما ستبي مثلا أنقصتاني بترد وإني من أخاف عليكم بدهولي أمون سأنغن ديناني وكالمكو بدهولي أمون عذاب لبت يوم يلام مغندا مهيدين فيلتو تورون مو أنا حلقة أون ويا قوم يمبئم أو كل مكيال تمني بترد والميزان إبيسرد تمني بالقسط إنون دل ولا تبخسوا الناس هرمستني يمبئ أسياءهم قد مؤمن ودغستي حقيقي جناني ولا تأذوا هرنجه وربني في الأرض دي ربني لي مفسدين على حال لا رادكو أن بن بهو تاكيتان بمي تأسوا كبن غول مفسدين كبن غول تاكيتان فاهم ولا تأسوا مفسدين وربني في الأرض لي مفسدين على حال لا رادكو أن بن بي ومؤكد الذي بقية الله أرزق الله كدير ونند أن شغال تيمين دون بيتو إبسي دم كي خير لكم بري مجاند أن أوسرد إن كنتم مؤمنين بايد الله دم أدنكم دين الله وما أنا وناني من عليكم من في حفيظكم دينو وانا تنبيد أن على من وانا جبوا قول من إنما بؤست نذيرا نلامي كيكم جيسينو وانا مبر لبت نجاهم قالوا بمبي مكانكو أودو النبي شعيب إبن جابومو إجلكد بمبي يا شعيب إيهي ما شعيب أنكم دك أصلواتك جول ديل ما دي تأمرك جميلتماكو أن نترك يومين غب ما يعبدك ربنودم آباؤنا بابراب أمن أو والله جول دماندي دين ما أو يمير ماكو أن نفعل يومين غب قلو دي في أموالنا إجاود دامن ما نساوكم من بلا دم ندودا هذا الأمر هذا دي أمر بادل لا يدعو إليه داء بخير إنك ندار فنار أيوة قالوا moƴƴere haalata ɗum wonde yomin goppi ko min mbaɗanno ko babiraɓe ndewanno yomin goppu wadde jawɗe ko min beela e ɗum ɗo de ko bolle puyɗe kalata ko kecce e bayam innaka na an deke la antal halimu an woni munjo ar-rashidu pewdo mataw ko an woni pewdo an woni munjo bayam nde wanno an ka pewdo ada haalam yimi ngoppu ko babiraɓe nde wanno e wadde won ɗon ka moƴƴo bayam ay enen mbaɗa noon aɗa haalda e neɗɗo ɗum wiyete tahakkumu ɗum usuliyankoɓe mbiyata to tahakkumu balawiyankoɓe tahakkumu ko aɗa haalda e neɗɗo mbiya eyyi nde waɗa ndugɗo waɗa jattodira o wima hunde eyyi ko a woni moƴƴo o e naw wona moƴƴo ala ɗum ko jalkidde o mbi ko jalkidde wona aɗa waɗimo ko moƴƴo ɗum ko jalkidde wiyete eyyi kamɓe ne goni ko jalkiddema قال أوي يا قوم يمبئم أرأيتم كبركم إن كنت سميلاتي على بينة بدي فنجي من ربي مراد إجوامم ورزقني منه الله أرزقه كم أماد ممرزقنا أرزق حسنا موجه أنا نيدي أنطور نيمة أيوة أنطور نيمة دوم أدم بركة ويلي أن وما أريد من كي من موياني كي أن أخالفكم للون تومي أن من هذا أن ود من مياه إلى ما أنهاكم أنه كان من أنكو نودي أدوم adum ngana haja ko mbimi yo on goppu ko so mi on mi woppat ko min adi woppude de mbimi on goppu wana yo on goppu kay mi wada la mi watta dum bimi wama uridu min kay mi muyani kay an o khalifakum de luudo to mi on wa adhabu ila ma anhaakum anhum yahfewde ko kan mo on ko mi woppa mi hada on mi o goppe mi wadi ko batton ko mi wana bado do in uridu min kay mi muyani illa al islaha sawana mujinande on tan mastadatu fodde ko kattanmi wa ma tawfiqiya wanani hattanam e ɗum illa billahi so wana do Allah alayhi koye Allah de tawakkaltum bakkidim ko ilayhi ko fewde Allah kay uni bu woni ko duttotoɓe wa ya qawmi yimɓe am laajiri mannakum hoto faggitin on sigaaqiya lurdude am mbimi sigaaqiya lurdude am hoto mbaɗe ɗum
an yusibakum hade hebde on son baɗani ɗum goppon son goppaani an yusibakum de heɓata on mislu yeruma asaba ko hemno gawma nuhin yimɓe annabi nuhu hannoɓe ko hemnoɓen koko bone wana onon so ndendaki ko ɗon paaɗon aw qawma huudin walla yimɓe annabi huudu aw qawma salih walla yimɓe annabi salihu leɓte kemnoɓe ɗeɓe ɗen leɓte tombanimi on wama qawmu luuɗin wonani yimɓe annabi luuɗuɓe noon galliji mumen walla zamanu halkede ɗumen min kum e mon bi bayidinne woɗɗi ɓe kay halkede ɗumen waɗɗani walla ko halki ɗen ko joni joni ɓenɗuɗen luuɗu walla ɗum noon fa a tabiru tesko ɗe wastaghfiru rabbakum imsino ɗe joomon mbimi tumma tuubu ilayhi duttoɗe fewde makko inna rabbi joomam rahimun ko jurmotoɗo julɓe wadudun jiiɗowo ɗumen qaalu ɓe gone haaldude makko e andindemo bi illatil mubalati saabu wasde faarede ko haalata ko ɓe loɓɓinaka ko haalata ko eɓe gandinamo ɗum ɓe mbimi isa noon ɓe mbimo ya Suwaybu ehe ma Suwaybu nde ma nafgahu min paamani kasiran ko heewi min mata ɓuuɗo ko kalata ko kalata ko heewi min paamani ko innano minen kay lanaraka min jiima kay fiina e amen da'ifan ka koyɗo an aɗa hoye amen hay hunde ala mbiya aɗa wajomi walaw laara haɗuka sanno wona bande en ɓe wallahi sanno wona fedde ma nde la rajamnaka ma min piye kaaƴe faami sanno wona bande en ɓeeɗo ɓe gonduɗa walla ma min piye kaaƴe ha maya o ma anta sabu wonani an alayna e amen bi azizin aɗa teddi min donkanani ma wo innama ara haɗu ko humul azzoto ko fedde ma nde woni tedduɓe wona an haala kanko Suwaybu nde ɓe mbimo noon o yiɓe ya qawmi e yimɓe am ara haɗi e yeti korejam ɗi a astu aleykum ɓen ɓuuri teddude mum min allahi to Allah fatatruku qatlili ajlihim goppon warde mi saabu mabɓe wala tahfazuni lillahi on ndenirta kam saabu Allah tan soɗo goppa kay goppirtumi ko saabu Allah koto goppire kam korejam ɗum noon wattakhastumuhu jogis on Allah wara'akum caggal mun zihiriyan ene wedda caggal keeci ene wedda caggal keeci on gala e mum haaju inna rabbi joomam bima ta'malun on golloton muhidun ko piltido hen gandal fayi jazikum kanko woni jobo on wa ya qawmi yimɓe am ya'malu golle ala makanatikum alhaali mon inni no min aamilu minne komi gollowo e alhaalam sawfa ta'lamuna mo on gandu noon man yatihi mo jogori arde mum azabul lette yukhzihi ɗena koyna ɗum mon gandu ɗum mon gandu mo jogori arde mum lette ɗena naw ɗum ce wa man huwa mo on gandu holi on mo ganduɗa kasibun mo ganduɗa penɗo so tawi ko min feni mo on gandu so tawi ko onon peni mo on gandu ɗum noon war tagi bu tombo ɗe e pande ɗe wattande alhaali mon inni no min ma'akum wonande mon raqibun minne komi tombiɗo miɗo pandi pande ɗe ha bone ara ma wonmo no wi wona Allah wi walamma jaa amruna de ari yamirore amen e halkudeɓe najjeyna Suwayban min dandi o gorko walladina amanu e ɓen ɓe ganda ene gonɗini Allah ma o wonde makko julɓe wonduɓe makko ɓene min dandi ɗumen ɓen ko ujunnaje nayo min dandiriɓe bi rahmatin yurmede minna ummarade amen wa akhadati alladhina zalamu nangi ɓen toññoɓe ɓe nangi ɗumen assayhato ha caango Jibrilu ruhuji mabɓe fof jalti wiyama noon ɓen ɗon ko wuuro makko ngo wa amma yimɓe mboloɓe yimɓe dunduɓe ɓen kalkira ko rulde halki ɗumen ɓen rulde ñalawma gulɗo are wuuro ngo ay on saha noon ɓe tampi nguleki Allah neli rulde mum ari timte wuro he gandi rulde ɓumde tan haɓe ndendi kappo mbaɗɗo moɓɓolil ɓe cakki less rulde ɗo tan rulde nde wonti jeygol leydi ndi gadi dilli kamɓe fof ɓe cumi ɓe gonti ndondi ɓen ko noon kalkira ɓen goni ashabul aykata ɓen goni yimɓe mbolo wo amma wuro makko ngo o Jibrilu haaci kamɓe fof mo jaari ci kanam woni fa asbahu ɓe battini fi diyarihim e galleji ɓe jaati min ɓe juuse koppi ka an ko woni fi cikkata lam yaganaw ɓe meeɗani ñibde fi ha e wuuro ngo ala kono buudan halkare kay woodani halkare kay li Medyaan woodani kay wuuro no wiye ni kama bayidata hono no halkori no samudu ngol ɗo leñol no ɓen kalkori no ɓeɗon kalkima wala gar ko gonga arsalna wallahi min neli Moussa o gorko min tottimo bi ayatina e ayaji amen o sulɗani ne dalil mo ganduɗa bi mo bin peñƴo min tottimo ɗum
o wi to paami Allah wi mo ila fir'auna fokkit faato fir'auna wa malaihi e dental mum fattaba'u ɓe ndewi amra yamirore fir'auna ɓe ndewi yamirore fir'auna wa ma amru fir'auna wonani yamirore fir'auna noon ɓira sidin ne feewi yamirore fir'auna feewani sabu yabdumu qawmahu o ardoto yimɓe makko yawmal qiyamati ñalawma danga ɓe ndewa e makko ne ɓe ndewruno e makko e aduna so ɓe ndewe makko ko awradahum o nannaɓe annara jeygol o bisa mbos noon al wirdu jolirde al mawrudu nde ene jole taɗo ko jeygol bas nde faami dey Allah wi wo utbi'u ɓe ndewna fi hadihi e o aduna laana tan kuddi wa yawmal qiyamati ñalawma dargati kuddi rewna e mabɓe bisa mbos ar rifde dokkal al marfudu ngal ene rokke tawde ko jeygol zalika ko haala ko min amba'il qura ɗum ɗo ko habaruji gure Allah wi na qussuhu e min qisso ɗum alayka ma an muhammadu min ha ene gure he noon qa'imun dariide yimɓe mum fof ne maayi haalaɓe sa ƴeewi posta balaji maayi jakuɓeje dariɓe ren gondeydi posta balaji ɗum kam nan ɗon mimi ɗum ko posta balaji telli sa yeehi ɗon maayi min ha qaaƴi mun ene gure he dariɗe kuɓeje nan dari yimɓe nderleydi sa yi posta balaji maayi etas nan dari kuɓeje simon nan dari yimɓe mum nan nder leydi o min kadi hasidun ɗe ganduɗa ko coñaɗe yimɓe mumen maayi kuɓeje keli hay hunde a tawata ɗo Allah wi wa ma zalamnahum min toñani ɓe holko woni toñje halkude tawa waɗani haydara wa anani Allah wi walakin ko woni an zalamu anfusahum kamɓe toñi koye mabɓe komana fama aghanat Allah wi nafani anhum gama be alihatum Allah mabbe Allah be mabbe allatina ben yaduna be ndewanno be kam min dunillahi ko wana Allah be nafani be min shay'in haydara lamma jaa amru rabbika tumani ari leɓte jon wa ma zaduhum jalangeji di beydani be kebe ndewi dumen ko ghayra tatbibin so wana perte wa kadhalika Allah wi ni sifano be do nangirani ni akhdhu rabbika woni jaggugol jome ni so Allah nangi neddo ni wada dum o murtinta tan no chaptato do ni a waɗa ɓuru ɓawel tan e wande aɗa waɗa tan ligel ngoba ha wela tan ceppa arda hen noon Allah waɗa neɗɗo o sabta tan Allah sattet tan etta ɓuru ɓawel tan senga kalisal aduna ɓuru ɓawel sa reppi tan wande nangguma daña pati boɗi sonndo ɗum woni noon en ni o wi wa kadhalika no nangiri ɓeɗo huɗaɓe ni akhdhu rabbika woni jaggugol joome ida akhadha al qura so jaggi gure wa hiya wuro ngo zalimatun tawane tooni hay huunde hattama wadde fala yughni anhum min akhdhihi shay'un ala ko wawi hadde mo nangude hay hunde inna akhdahu ay nangugol Allah alimun ne musi sadidun ne satti ndimi alimun ne musi te sadidun ne satti anani sabu inna Allah la yumli lil zalimi hatta ida akhadahu lam yaftilhu Allah ene muñana neɗɗo toñɗo ha so nangi ɓoccitako ha so nangi neɗɗo ɓoccitako ɗum noon Allah waɗat mbaɗen ceddi o wi inna fi zalika wone ko haalaɗo iɗi qissaji la ayatan ko teskuyede liman khafa wonande on kulɗo azab al akhirati leɓte l'akhara zalika ñalawma yawmal qiyamati yawmun ko ñalawma majmu'un lahu mo ena rendana wonande ɗum annasu yimɓe wa zalika yawmal qiyamati yawmun ko ñalawma mashhudun mo ganduɗa mo ene seede den yashadu jami al khalaiq ñande hen tagore nde foti yiya ɗum wa ma nu akhiruhu Allah wi min nemnirani ñalawma o illa li ajalin so wana lajal ma duudin limtangal so Allah o wi haɗani ñalawma arde so wana ñalawma yontani so a yonti tan arat ma yonta tan yawma ya'ti ñalawma o ari ñande hen de la takallamu nafsun ñande hen fittando haalata illa bi iznihi so wana yamirore Allah ñalawma o ari ay goto haalta ma Allah wi haaltande kala fa minhum ene tagoje de ñande hen saqiyun malkisaɗo mo jogorani malede ha ce wa sa'idun ene hen kadi mala gila lazal wonta malkisa ha ce yo Allah wattene mala ɓe noon fa amma alladina shagu so tawi ko ɓen malaɓe e gandal Allah no malkisaɓe e gandal Allah ɓe fa finnari ko jeygol tan ɓen ko toon payi lahum ne woni fiha e jeygol he zafirun ko wiyete ƴekkitali wa sahibun e kaacali khalidina fiha keɓe ñawanaɓe casal e nder jeygol he eɓe gona toon ɓe jaltata ma damati samawatu wal ardu fodde ko duumi asaman e leydi fodde guila ñande asaman taga ha darga fodde guila ñande leydi taga ha darga fodde ɗum eɓe gona e jeygol ɗum firten ko alaɗo haaɗi tan a pamirta mbiɓe tuggude ñande asaman taga Allah andi tuggude ñande leydi taga Allah andi tuggude ñande hen ha ñande darga
Allah andi fodde ko asaman woni asaman ha nyalawma asaman tagga fodde ko leydi woni leydi ha nyalawma leydi tagga fodde ɗum kam e gona jeygol heddi koko ɓeydete wes kono ɗum kam koko natte tan ɗum woni illa ma sa rabbuka so wona fodde ko joome haaji e ɓeydude ɗum kam ala ɗo haaji maana o khaldina fiha abadan tan koɓe casoɓe jaltata inna rabbaka joome noon fa'alun kanko woni kewɗo gollude lima yuridu ko wela kanko heewi wonde balo ko wela ala kaɗo kanko tan waɗata kaɗo ala wa amma alladhina sa'idu so tawi ko ɓen ɓe ganda ko malaɓe ɓe ɓen kam fa fil jannati ɓen ko aljanna tan ɓen kadi khalidina fiha ko ñawanaɓe casal toon jaltata eɓe naata aljanna ma damati samawatu fodde ko duumi asaman wal ardu fodde ko duumi leydi fodde asaman jurgol mum balɗe fodde leydi jurgol mum balɗe naatoɓe aljanna naata ɗum illa ma sa rabbuka so wona ko joome haaji e ɓeydude ɗum kam aɗa haadi tan mana o koɓe jaltata tan ɗum woni mana o wi ɗum ɗo aɗa an ko dokkal gayra majzuzin ngal wona taƴetegal dokkal ngal taƴata anani ngal wona taƴetegal ala ɗo haaji fala taku an muhammadu hoto laato fi miryatin aɗay sikke mimma ya'budu haula'i ko rewanno ɗum ɓeeɗo oto sikkito oto sikkiro ko ɓe ndewata ko oto sikkurgo fenade hoto sikkiro ɗum anani ma ya'buduna Allah wi ɓe ndewani illa kama ya'budu aba'uhum so wona ko babiraɓe ɓe ndewanno tan min qablu ko adino ɓen noon ma yi min leptiɗo men kamɓen ko tonto pay gasi wa inna minen lam waffuhum min timminan nasibahum gedal mabbe e lefte ghayra man qusin taw wana ko usta ha timmi wala gal ko gonga atayna wallahi min totti Musa alkitaba deftere faqtulifa fihi lura hen e deftere he wodi gomdinbe wodi fennube qur'ana ko non tan wana won gomdinbe qur'ana won yeddube go tawreta ko non waaro wala wala kalimatun sanno tan wana kongol sabagata gadinangol min rabbika ta joomi Allah wi ma nemno hasbore ma nemno jobdi wonande tagoje de ha darga Allah yi wallahi sanna wana mbol wi non laɓɓudi e bayna ma ñaawe hakkunde mabɓe e aduna heke ɓe luuri ko gonɗo e fenade yiya gile aduna koye fenade woni gonɗo e gonga yiya gile aduna koye gonga woni kono noon mbiɗa muñi tan ha darga ma laaɓoy ɗum noon jaggo gonga ma ha tiiɗa tan tawi aɗa jogui gonga wa innahum kamɓe fennuɓe ɓe la fi sakkin ebe sikke minhu e qur'ana muribin jandinowo sikkitare wa in ko woni fi kullan dendangal tagoje de pop ha o wi dendangal tagoje de pop wallahi lama la yuwaffiyannahum wallahi Allah wi ma timminan be rabbuka joom a amaluhum golle mabbe ma Allah timminan be e wa a amalahum jobdi mabbe wallahi ma Allah timminan be jobde ko wallahi ma la yuwaffiyannahum ma o ko mbimi ko zaitan ma o ko zait ko la o ko lamul gasib tan wallahi wa in kullan la yuwaffiyannahum a'maluhum rabbuka bima a'malahum rabbuka ma Allah joome o wallahi ma o timminan be jubdi mabbe woni wa in kullan o wi wa in ko woni fi kullan dendagal tagore nde fop lama la yuwaffiyannahum ma timminan be rabbuka joome a amalahum jubdi makko innahu Allah bima ya'maluna ka be gollata ko khabirun ko kompetido nder o no andiri boowal ngal ni dum non fastaqim focco e golle ma eno Allah yamirirma noddu e ko biida ya noddu kama umirta no yamiradani wa man taba yo focco kadi kala gongdindo Allah ma aka wondude ma on kadi yo rewde ma focco don wala tada qaw watan jawte keeri Allah innahu ko woni fi bima ta'maluna ko gollaton basirun ko jiyo ko jajikum bihi kanko woni jobo won dum wala tarkanu foto oñode ilal ladina fewde ben wala tarkanu foto oñode ilal ladina fewde ben zalamu to ñobe ko idi أو مداهنة أو ردا بأعمالهم بمودة أو مداهنة أو ردا بأعمالهم بدنا الحمد لله تبارك الله هل نقرأ هل نقرأ الدنيا
woni noon wala tarkanu woto ooñe ɗe ila lladina fewde ɓe zalamu toñƴe bimo waddatin yiɗodirde maɓɓe aw mudahanatin walla anani dey waddede maslaha holɗum dokka diine ma pour ha aduna ma feewa mbiɓe ƴetta diine ma gostirɗa aduna ma kono mbaɗe ɗum awri tan bi amalihim walla welede golle maɓɓe ɗe ɓe mbaɗa nde an ka juulɗo sa welama golle kefere tan sa renan ñanta e makko so kefeero waɗi golle oto wele golle makko yo golle ɗe coofe wamano sondel midi ni yo golle makko mbayno sondel midi kala ko waɗi yo soofe kono juulɗo yoɗede golle kefeero a wona juulɗo kefeero watta ko moƴƴi wawa Allah wi son mbaɗi noon wala tarkanude ila alladina zalamu hoto oña ɗe fewde ɓen toñƴe oto jiiɗodiri e maɓɓe de hoto beele ɗe golle maɓɓe de son mbaɗi noon de fatamassakum mema on de annaru jeygol wa malakum alana on min dunillahi ko wona Allah min awliya ɓe enen ndena on summa la tunsaruna on kadetake leɓte ɗe Allah wi wa aqimi salata ñiiɓe julde tarafa yinna heeri dagandeji ñalawma juul subaka juula kikiɗe woni fu subara e subaka walla asri e takkusan subaka e kikiɗe subaka ko salatu anani de kikiɗe o ko tusubare takkusan Allah wi juul o zulafan noonne kay dental eywa mina leyli e jamma woni taƴatinde e jamma kadi juula futuro e geeƴe gasi wona gasi innal hasanati sabu juulɗele joyɗe yuzhibna sayyi'ati ɗe nawa bakkatuji tokosi mimi juulde en nawa bakkat tokosa nawata bakkat mawɗo noon mimi bakkat ma wawi nawde donko istighfar walla salatu ala nabi a faami kono bakkat tokoso juulde wawi nawde zalika ko haalan ma ko zikra ko wazu lizakirina wonande ɓe enen mbaccoro wasbir muñ an muhammadu e yimɓe mbaɗata ko yimɓe ɓe mbaɗanma ko walla muñ kadi saɗa juula inna allaha sabu Allah kay la yudiu wona jeebiɗo ajara jobdi al muhsinina moƴƴin Allah yeɓotako falawla kana min al quruni min qablikum ulu baqiyatin falawla kana ko haɗi laato min al quruni e leƴƴi ɓennuɗi min qablikum adinoɓe on ulu baqiyatin jomiraɓe kedde ɓe holɗum jomiraɓe diineji jomiraɓe ɓuure ɓe yimɓe wiyeteɓe o moƴƴuɓe ko haɗi ɓen yana hawna kada anil fasadi ga bonande fil arde leydi ko haɗi so tawi moƴƴuɓe wiyeteɓe ko moƴƴuɓe ji bonande ne waɗe leydi kad wona joni bonande ne waɗe leydi he hi moƴƴuɓe ngala e leydi he ko waɗi ɓe kad wona e ɓene deƴƴi tan ha fofo bona ɗum ɓe paɗi ala ko tellino e ɓe kode telle maɓɓe ha joni falawla kana minal quruni ko hanno anani de ko haɗi laato minal quruni e leƴƴi anani ɓennuɗi ɗi min qablikum adinoɓe on ulu baqiyatin jomiraɓe kedde diine jomiraɓe ɓuure ɓe yana hawna ko haɗi ɓe kada anil fasadi ga banande fil arde leydi so banande ne waɗe leydi ndewan ene mbaɗa batuji ne kaala penale cukolo ne mbaɗa batuji ne kaala penale onon jomiraɓe diine wawɓe hadde ɓe ko haɗi kaɗon wona gofon tan nan ñaama maaro suppomene deeƴi ha diine gasa illa so wona qalilan seeɗa mimmen anjeyna minhum so wona ɓen ɓe min dandi e maɓɓe ɓen kam daɗi ha joni kadi won wasta kadi won wasta kadi haal yimɓe fof kam bondata hay so won deƴƴuɓe ene kam ɓulu baqiyatin kam woni hen deƴƴuɓe kono woni hen kay haaloɓe jante e ɓen tan deƴƴuɓe ñanta e ɓe to gasi ha joni honon tan wattaba alladina rewi ɓen zalamu toñɓe anani dey e waɗoɓe ko bonande ɓe e woppuɓe hadde bonande ɓe ɓe ndewi ma utrifu ko nemina fihi e mum wa kanu laati mujrimina enen bakkodin enen dokka tan otoji joɗɗi en dakka comci moƴƴi en dokka kuɓeje joɗɗe tan enen deƴƴi gasi enen deƴƴi tan hay kalta ko bonande waɗe tan enen deƴƴi haade ko laamu waɗi kay i laamu sodnima oto kay adda jat laamu mahanima état adda jat kay ko yala fof yo wat ko jam tan wontata ɗum woni wattaba alladina rewi ɓen zalamu toñɓe ɓe e bonande e woppude hadde ma utrifu ko nemina dokka nemaji fihi mum wa kanu laati mujrimina ko bakkodin wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin wa aluha muslihun Allah watta ɗum wa ma kana rabbuka siforaki joome liyuhlika alqura oma halka gure ɗe bi zulmin e toñje tan Allah watta ɗum wa aluha taw yimɓe gure ɗe muslihun e moƴƴini Allah wuro fof ne waɗa ko boni tan Allah fina tan halka wuro ni Allah meeɗi wadde noon Allah watta ɗum
kala nde jiiɗa o halke wuro ko wuro ngo bonni o watta ɗum wa ma kana rabbuka siforaki joome li yuhlikal qura omo halka gure tan bi zulmina toñanki Allah watta ɗum wa ahluha taw yimɓe gure ɗe musidɓe hunde ne moƴƴini Allah watta ɗum walaw shaa rabbuka so jooɓe welanoma la ja'ala nnasa ma o waɗanno yimɓe ɓe ummatan ko dental wahida tan gotal tan diine goto dey so Allah welama ko noon waɗata kono noon o waɗani noon mbimi so Allah wellanoma enen pop o waɗa ene diine goto ɓernde wotere ene fof ndewen mo kono o waɗani noon wala yazaluna ɓe ceerata kamɓe tagore nde mukhtalifina eɓe luurodiri ɓe ceerata koɓe luurɓe tan kamɓe tagore nde ɓe luura tan illa man rahima rabbuka so wona mo joomi yurmi de kam on kam ɓen kam luurata ɓe Allah yurmi ɓe ɓen luurata kala jiiɗa luurduɓe ɓene mbiya ko minen ɓene mbiya ko minen ganda ɓen jurmaka ɓe Allah yurmi ɓe ɓen luurata sabu rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi yahudiyankoɓe ceerti pelle capanɗe jeeɗiɗe goo fedde annasara en ceerti capanɗe jeeɗiɗe ɗiɗi fedde ɓe mbiya minen tan ɓene mbiya ko minen tan fedde wotere natane aljanna heddi ɓe ko jeygol payi o wi nelaɗo wi leñolam ngol ne ma ceertu pecce capanɗe jeeɗiɗe tati fedde wotere natane aljanna heddi ɓe ko jeygol payi noon nelaɗo Allah wi ɗum noon wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka seerata eɓe cuuɗi lewru luuri so wona hen mo joomi yurmi yo Allah watta ene daɗore nde kam Allah wi wali zalika ko sabu luural ngal khalaqahum Allah tagribe bimi ahlul ikhtilafi lahu wa ahlur rahmati laha bimi yomiraɓe yurmede ɓe ɓen ko yurmede tan jomiraɓe luurden luuroɓe tan taw wona moƴƴere ɓen wattan ɗum ko bone tan o kuliga ahlur rahmati litakuna aqibatu amrihim arrahmatu o wi tagore de o wi wona tagore he tagiraɓe yurmede ɓen wattande min ko yurmede tan tagiraɓe luurdude tan ha maya ɓe ɓen wattande min ko luurde tan ha maya wa tammat timmi kalimatu rabbika konngol joome kolingol konngol ko Allah wino la amla anna jahannama mi wondi mami hebbin jahannama o minal jinnati jinneji wonnasi yimɓe aji ma ina dendagal o kullan dendagal ko neɗɗo ne hato jina e aduna Allah wina qussu aleyka emin qisso ɗum e ama an nelaɗo Allah min amba'i rusuli habaruji nelaɓe ma nu habbitu fodde ko min kubina ɗum bihi e mum fu adaka ɓernde ma wa jaaka ari e ma fi hadihi e ɗiɗo habaruji fi hadihi e ɗeɗo ayeji are ma alhaqqu gonga wa maw'idatun e wa'du ko zikra fof ko waaju tan lil mu'minina wonande ɓe ganduɗa ko gonɗinɗo Allah ko ɓen jeeyi ɗum nde wonno ko gonɗinɗo naftorto mo naftorta ko mo gonɗina nde naftorta ko o qul wi lilladina wonande ɓen la yu'minuna ɓe ganduɗa jogorani gonɗinde ɓe wiɓe imalu golle ala makanatikum golle e alhaali mon inna minen amiluna ko min golloɓe alhaali amen Allah wi golle no weeli on fof mbaɗe minenne onon ne mbiya minenne min mbaɗno min jiiɗi fof onon ne mbaɗe ko jiɗɗon min mbaɗa ko min jiiɗi go fo yo ko welata Allah wiɓe an Muhammadu wantaziru pandoɗe alhaali mon innano minen muntaziruna minne ko min fandiɓe walillahi ganda ko Allah tan jeeyi gaybu samawati ko wirne asamanuji wal arde leydi Allah andi ko wirne asaman andi ko wirne leydi ko ilayhi ko fewde Allah yurja ruttete al amru fi kulluhu dendagal mum dendagal gueɗe fof dutte koye Allah lefta hen mo wela e wa yurmo mo wela ɗum noon fa abudhu tan rewamo rew kanko goto woto rew goɗɗo wota wakkal alayhi wakkilo Allah wa ma rabbuka wanani jooɓe bi ghafilin omo welsidi amma ya'maluna keɓe gollata e jangguin mabɓe amma ta'maluna ko golleten e jangguin men wa innama nu'akhiruhum Allah wi ay min nemnaniɓe tan ko ha yonta tan bimmi li wakti im tan ɗum tan woni faaloje